What's up guys, on badama big up no baddon tampere odon celli j'espère cool. Wayno hande non en garti kadi son godo artiste rappeur jaado Madina Njajbe o wiyete ko Thoma Mc aka Annabi rap parce que o mo yaltini son o mo clash direct o mo clash Bowzy, Totti Man, Kana, MC Mody, Dougou Demme ko clash direct te clash o iniri dum ko var sans plus tarder en jahat générique ngarten joni ƴeewen explique de quelques affaires uji mbaɗen détaillé ngarten quoi jaajëf. Donc caggal no jobɗen générique mi rokka mon seeɗa jeeɓene vidéo ngarten. Berten no pikato non ko mi laawi kalda mi ko rappiruji fuuda fo dangalam ne weli hoto bonni ko yimatene hey wadde sangi fi jiddo jamde suusi bone woni mi daccata dum benna sabni musimi Thoma MC mo nano ton woni mi regle MC tap nder 1 minute ngarmi go son ƴeewi vidéo gilay entrée o wajo o inir son ko var sen mbi var ko système football gardo ko wana ko boy ha no fewi Thoma MC non o hocci konko var o don o watti dum son genre soit artiste uji dido Bowzy, Totti Man, Kana, MC Mody, Dougou Demme soit ko boyde ƴewdebe donc o wiibe hande ngare carrément mo holla mon golle mon ko baddon e rap ko peut-être ko dum pirti var makko joni sans plus tarder en jahat e premier couplet o ƴeewen ko wi parce que o wi berte noppi kedo don komi laawido kaldami ko rappuruji fuuta fof demgalam ne weli hot bonnit ko yimmetene hey wadde sans fit o wi jiddo jam suusi bonni woni min mi daccata dum sibne muusi min Thoma MC mo nanaton woni min mi règle MC taf en der 1 minute donc do parce que o wi ko cela veut dire peut-être won artiste aji gondi do en jima won jimdi en bonnira taw ko demgal pular ngal parce que sa ƴeewi demgal pular ngal ne teddi en jima hen won certaine affaire uji din affaire uji ko dum o yidi wadde évoquer do joni non sans plus tarder sen ji ha nder o adori ko Bowzy o wi Bowzy ngarmi go fokkude MC ji didon demgalam ni weli hoto bonnit respect to microphone pular wonko hande taw wona jimdi didon nyama lebi dum go firti sen ngari ha debi o wi ko Bowzy e lebi mum e baabe nyama lebi ko firti yima ha feew o wi baba yumma e baba ma nyamani lebi are ka jiddo buzz a huwe jere parce que certainement son ƴeewi ko Bowzy wannodo son got machallah son bad buzz omo inniri dum nyama lebi donc nyama lebi donc Thoma ko ton jaabimo so tawi en benni ha yeso o are Totti Man neɗɗo hokkira hakkille ko miijo o cukkimi noppi o jimando e dar abu galima ça veut dire quoi sans bindi mata mawɓe ne keɗoma mbeɗa horsini ɗemgal ngal no musam songal bonnite so wonaɗo mam ɓeydu ha ko tumi ko fitte ɓe meeɗa rabde niga bone ɓolo fils de pute ko adduno ko kole makko jiɗɗo fiide tuuba yaha galle mabɓe ko jiyanmami hoore mabɓe ɗum ɓe jangi galle mabɓe donc ɗo so tawi kadi o haaldata ɗo koye Totti Man par ce que ko Totti Man fino son kole makko ɗin genre machallah son kadi bad buzz ko ɗum kadi ɗon kadi aussi o jaabi Totti Man sen ngari e baba Kana o wi a wana baba a wana Kana hoto fonto min a tawama hanki a tawama hande a semti op rap mbaɗoya comédie donc ɗo baba Kana kadi sen ngari hay baba Kana peut-être o baba Kana kañum il se mi laaɓa kono fewi mais concept mum
ko tawa hanki tawa hande par ce que sa ƴeewi ɗum ɗo ɗum ko tawa hanki tawa hande bon peut être o yiɗi andinde yimɓeɓe on wawa tawede hanki tawa hande so ɗum ɓenni en garata MC Mody o wi ko wallam e debbo guila moƴƴuɓe gasani mboɗomi tindina mo ɓaade rap mum ɗiggani aɗa wawi fewnitade guila publiquement tasani rap mo mbatta woni tan ko jalnade ɓaade jungo nane dande ɗeɗɗere yewtani ɗo MC Mody kañum yimɓe fof ne gandi ko MC Mody finoɗo son walla mi heɓa debbo guila walla mi heɓa debbo guila moƴƴuɓe gasani Thoma yiɗi andindemo ko ɗum ɗo wona musique quoi wona musique par ce que yibde hebde won affaire uji en tagma yimde won affaire uji ɗum ala e rap o sen garti hay Dougou Demme kadi aussi wonko haalata Dougou Demme keɗoɗen kadi ƴeewen ɗon heewi rapport uji salteji dabbi duuɓe jaltani hen jima bone innire album mumen yeeso tagani ɗumen yaarude yeeso ɓeydi ko ruttade caggal sahabi sen gari Dougou Demme o wi Dougou Demme fof ɓuuri tardude sikkat ko yaade France kalis gona e hoccude o wi album mum yoɓani wonti kajjata caam eyyi donc ɗo kadi aussi sen gaare Dougou Demme oɗon gandi Dougou Demme kañum jaltinnoɗo album goto ene wiye yeeso donc Thoma kadi ko toon jaboromo kadi aussi to haalata haala vidéo ji ma ɗin affaire uji o yiɗi andinde yimɓeɓe kadi aussi par ce que Dougou Demme depuis no yeehi somi jumani ko waɗi toon produire hewani toujours o waɗi contenté koye chaîne makko YouTube omo kala ko keewi omo weddo vidéo ji omo wiya ni ɗum Thoma yiɗi andindemo donc vidéo ji makko ɗin cafani ɗin affaire uji quoi par ce que kadi won jour goto o wannoɗo vidéo pour wiide yimɓeɓe cikkata yaade France so tawi neɗɗo on nani yeehi France walla caggal leydi ko hoccude yaha tan haali so hoccata hen ɗin genre uji quoi et ko ɗum wonno ko gaddannon mon n'oubliez pas de laisser des commentaires et surtout des suggestions par rapport mi salminimon mi juurima te men mbaɗ lieu de référence o less kadi aussi kala mo yeeɓano vidéo kadi aussi yeeɓa jaajëf big up berten no pikato ɗon komi laawi kalda min koye rappiruji fuuda fo ɗemgalam ne weeli hoto bonni ko yimatene heewi wadde sandu fi jiɗɗo jamde suusi bone woni mi ɗaccata ɗum ɓenna saabu ne muusimi Thoma MC mo nano toon woni mi régle MC tap nder 1 minute garmi ko fakkude MC ji ɗiɗon ɗemgalam ne weeli hoto bonnit respect to microphone pulaar wonko handi taw wona jimdi ɗiɗon